Assalamu alaikum. Diine l'Islam dosɗe l'Islam l'Islam ko doftare terɗe to konngol e to golle dosɗe mum ko joyi goho seedade jaweteɗo ala so wona Allah tan goto wonde Muhammad ko nasiru makko ko nelaɗo makko ɗiɗi toppitade juulde tati horde lowru koor nayi tottude askal joyi hajjude suudu ka bonande kattan tati ko adi ko waɗɗade neɗɗo ɗo hillifa ko andude Allah e nelaɗo mum Allah noon andirte ko e sifaji walla maale ɗe waɗɗe rewi ko andi ɗum sakalillaji ɗam no fewi dow makkude duulde korko afatan ko hajju e ko nandi hen ɗum ɗo ina waɗɗi e kala kellifaɗo anduɗum e golluɗum sarɗi somo wonde haqqille maale kellufuya ko wattude maniyaade fudde leeɓi wofde laaɓri ana leeɓi le suudu hebde duuɗi 17 walla wattude fiilade ma ƴettude reewi ɗe gueɗe kala hen ngel joomum dani kellifama gonɗi gollimanagal liman ko gonɗinde Allah e malaikaji mum e defte mum e nelaɗo mum e ñalawma darde gonɗinde hoddire ko moƴƴi hen e ko boni gonɗinde Allah e sifa kuttidinde tudde wonde Allah ko siforiɗo e kala sifaji tumman teniɗo e dendagal sifaji ustare ɗum woni fidde ine waɗɗe ni joƴƴe min saɗɗanimo godal ngel keddagol ngal hutodirde mo e tagore gotaɗo to jaati ko sifa e to golle hattan muyo gandal nguurdam nande haala e jiiɗe deegeɗe ala e sago ɗe ngora e sifaji makko tiɓa ine jommi e makko siforade ko woni deegeɗe wasde wodde jogade ko fujji maɗo haali katojingol yerodirede wasde wonde goto ronkere wawnede fossede majjere mayde paaɗugol mumdugol e ngumtam deegeɗe annotako ɗe keɓa mo gonɗinde maleykaji Allah ko balli tagiraɗi annore koyre ɓe ñamata ɓe jarata ɓe ɗanotako koko Allah yawiri ɓe tan ɓe mbaɗata gonɗinde defte Allah wonde koye deftere Allah jippini ene laaɓi mum e laawol wahyi o feññini hen sariyaji e ñamoje faydaji gam andinde yimɓe e townude men faade e malu ɓuri hen lollude ko tawrete lijiya zabura e alqur'ana qur'ana noon woni ɓurde heminade addidde huttidinde momtore kala ko yaadani e mum e nder defte gadiɗe jippade ɗe gonɗinde nelaɓe wonde ko Allah neli ɓe faade e tagore nde bane aɓe hukkinande e laabi moƴƴere ɓe kaɗande bonande koɓe temedde tato e sappo e tato adi e maɓɓe fof ko baba adama sakkiti ko nelaɗo min Muhammad yo Allah juuɗe maɓɓe hisnaɓe ina waɗɗi gonɗinande ɓe sifaji nayyi gonɗude hoolede yettude ko nela ko e jojere ɓe sifortako ko woni liyo sifaji fende jamfade wostade ko nela ko e ɗayde gonɗinde ñalawma darga ko e makko moƴƴi e bondi kasbete ko kanko woni ñalawma jobbi aljanna ma jeygol gonɗinde hoddire fidde kala ko waɗi foti koko weeli walla koko metti ko moƴƴi hen e ko boni fof ko e ko ɓiɗo Allah e muyade mum tesko gonɗinde hunde ko gollorade ɗum joom risala o wi gonɗinde ko haalirde ɗemgal laɓɓinira berde gollire terde wiide ine gonɗinde timmata a wonda e golle konngol ngol tan e golle ɗe timmata a wonda e anniye o konngol ngol e golle ɗe e anniye o fof timmata so wona hawre e sunna nelaɗo Allah yo Allah juule makko hiskamo walli ko ceerno Mahamoudou Jalali Dine Ba yo Allah juule gurdam makko en calminiraaɓe ɓe salminitinaɓe en calminiraagal tawtude e galle he min salminata Moussa Ba janggoɗo Moutour Diop e gargol ceerno Sirade Ly yo lebɗe moƴƴere min gaftanaɗe ɗum damal tawhid ko ɗemde poti haade e ko ɓerɗe poti fidde e nder gueɗe diine mbaɗɗiɗe ɗe ine ɗe yaawi ɗum fidde ko arata ɗo ko e ɓerde mum haala ɗum e ɗemgal mum wonde Allah ko deweteɗo goto deweteɗo ala so wona kanko o wala nande o wala yiru o wala ɓiɗɗo o wala jinnaɗo o wala debbo o wala mo o rendi arwande makko ala fuɗɗode wattande makko ala gasurde sifatoɓe mbawa yettade tigui rigui sifa makko miijotoɓe mbawa filtade fiyako makko miijotoɓe teskito koye maɗe makko kono ɓe mbawa miijade tigui rigui jaati makko hay hunde ɓe ko ittaki e gandal makko so wona fodde ko haaji denki makko ina hañña so muuɗi e leydi fof terendem asmane leydi tiiɗalimo ko kanko woni towɗo mawɗo gandu kumpa tiiɗa fewjowo bawɗo nanowo jiyowo towɗo mawɗo o ɓe fifde wonde Allah subhanahu wa taala ino woni ko dowdanki mum ke dokki ina woniri hen jaati mum ina woni e kala nokku ina woniri hen gandal mum on tagi neɗɗo tawi andi ko fitta mum yawtanta ɗum omo ɓuuri ballade e neɗɗo e ɗerol mum daade hay birom defir ala to samata so wona taw omo andi wona gabbol to darniɗo leydi wona ko heccidi wona ko yoori ala hen ko wowri so wona taw ine deftere Allah to laaɓtude omo foti e dow ɗanke he o hoɓati e laamu he on jogui yimɓe ɓurɓe moƴƴude e sifaji ɓurɗi towde o meeɗa sertude hay sifa goto e sifaji makko
meeɗa sertude hay inde wotere inde makko ko ɓurde sifaji makko gonat tagaɗi walla inde makko gona puɗɗaɗi omo haaldira e Moussa haala makko ka ganduɗa ko sifo jaati makko ka wona taga e dattagowal makko ka wona taga e dattagowal makko e fidde wonde ɓuura anaba haala Allah ka wona taga saaha ka mayta ka wona kadi sifo ko taga saaha ka natta wonde ina waɗɗi gooɓi ɗo hoddira ko moƴƴi heen e ko boni heen ko weli heen e ko metti heen ko ɗum fof ko Allah joomono yeɓɓuno tan kala hunde eɓɓoje wonata e junngo makko arata ko e ñaawore makko hunde fof omo andi mbiya ɗum wonani nde ɗum woni de ɗum yaarno hoddurno ɗum ni ala ko yaltat e makkiri heen wona konngol wona goɗɗe so wona taw omo ñaawno ɗum omo anduno ɗum mbele tan ɗo hunde andanta ɗum te kanko woni e wiide puftotiɗo o omo majjina mo haaji woptor ɗum e nunɗal makko omo fewna mo haaji hawra dindine ɓural makko ɗum waɗi newnugol makko kanko Allah goto fof ina nawna huttude eko anduno ko eɓɓuno ma jomum hutte mum ko malkisade e malade fof foti heen Allah ɓurno hunde nde yiɗade wonde e laamu makko walla won harjinade makko walla won bataw ɗum hunde wona kanko jeyɗo jiyaɓe jey golle jiyaɓe koddoroɓe dirɗe mabɓe e gaddi hen assalamu aleykum kala ɓiɓɓe mum ene wondi e yettoji salminimon koto salminte e wetto weytoɗo mbiɗa anni reftanade on ɗo e hadisaji e hadis gadana abrahama e laamiɗo julɓe abou hafsi oumar bun haɗɗab yo Allah weɗa o wi mi nani nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam no wiya ay golle koye anniyaji wodani neɗɗo fof tan koko anniyi ko ɗum noon kala mo ferdu mum fayi e Allah ene laaɗi mum mo ferdu mum fayi koto Allah ene laaɗi mum kala mo ferdu mum fayi e aduna mo yiɗi dañde walla debbo mo yiɗi resde on ferdu mum fayi e ko ferani ko habrima ko almameɓe yewtore Buhari e Muslim e nder defte maɓɓe ɓurɗo sellude e defte ballifaade hadis ɗiɗaw e Umar kadi yo Allah welan o wi e nder ko min jooɗino ñande wootere to nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam haa feeñani min gorko joom comki daneeji tan sukunu ɓaleeri fuu batte ɗanngal fof jeetaake e makko ete hay gooto e amen anndaama haa o jooɗi e yeeso annabi sallllahu alayhi wa sallam wuccin koppi makko e koppi nelaaɗo o fayine e makko e duhe makko o wi e Muhammad habram ko l'islam nelaaɗo Allah wi woni l'islam ko seedaade reweteeɗo alaa so wonaa Allah Muhammadu ko nelaaɗo Allah toppiroɗaa juuɗe totta asakal koora koorka fajjoya suudu kam so a hattini o wiya gonɗi e habram ko liiman gonɗingol nelaaɗo wi ko gonɗindema Allah e malaikaji mum e defti mum e nelaaɗo mum e ñalawma battano o kadi ɓe gonɗiɗo hoddiri o moƴƴi hen ko boni hen fof o wiya gonɗi o wi habram e darga o wi namdal ɗum o ɓurani andude namdiɗo o o wi ɗum noon habram e maali mum o wi ko korɗo jibinde jomum ene jeyta mamoɓe holɓe wasɓe aynaɓe dambiri no towtodirama hanteje Umar wi gorko namdotonoɗo o yeehi ha woni ɗum mum nelaaɗo wi kam ɗum aɗa aɗanni namdotonoɗo o mbimi ko Allah e nelaaɗo mum gari o wi o de ko Jibril ari e mono mo jangguino on diina mon habrimi ko Muslim e hadis tataɓo e Abou Abdourahmane Abdoullahi bun Umar yo Allah welam o wi mi nani nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ne wiya ay l'islam ma haa ko e gueɗe joyi seedade reweteɗo ala so wona Allah e wonde Mouhammadou ko nelaɗo Allah toppiroɗa juuɗe totta asakal e hoorde lewru koota e hajjoji suudu kaaba wona degattanɗo habrima ko Buhari e Muslim e sahboul Aissata Al Hasan duɗal murtudu joom yo Allah yetteno siraji moƴƴen wassalam